jama jettu be saaji mo fendo do jantagol kumpital men salmini o melande ke sitana ala e modon hande el kam sa 3 novembre 2022 saaji o fendi ko men andin don ko fewndi kameden kore ko atti ko men gaddane on tobbe de men tindorta hande tobbe ndene musibe metto teotugol wonde cabinet silla noddirte do Bill Gates o woni ko dadditi darin hennimo e juude hande dum woni men abimo ka maison centrale me yewta ko non addini dambgol on don ka kasotonde sayido musibe yewta fi war horeji feddudi ka meden hala nyaawaji dum woni fuddike ka nyaawitirde meden fuddori fi dum muradu ma silla mo bonnano do redu hala jalmo hubiri Tunisie ha addiebe almamibe tonyanobe wonde be doli jiwa fawi on redu harebe do fomera yewtugo lonko honno nyaawaji be feddiri ka nyaawitirde men kona kridode sayido musibe yahi sigina yewta fi osuka irtodo kanyum gaburu kanyum kotirawo makko fi kanyum hebugol mbudi woni waray ko karam koje woni ko waji mo e wadude kuude mera yewtugo lonko buri enide kumpita ciodare tawtede do musibe dedo fome watta e sokeje modon kumpital sari mon ko toli jamaaje to saaji mo jentagol fondo do hare kumpita den hande fudoto yotugol fi ardi do memo hare kanko colonel Mamadi Doumbouya o jetti fere heere kanyum kadi fi golleji ni ko don hanki kikedo yaltino bata kur wonde hankatina wombe ben golude ko fonction public ko don hare be hotu ka gollitirde mabbe bimbe nun ko e 8 toron hare ko do woni be iwito wo kadi e 18 toron kikide e der no holli wande hare nyallangal fu ko lerji didi be mari fotagol dum ko gila e million hana bi e 14 toron dum ko 12h ha e 14h dum gila fuddi e tenen ha e alkamsa wande nyande jumaare nden hare yo be no hibe yewtu ka golleji mabbe 8h bimbi be waton e 17h hare nden nyande kadi be mari fotagol gila e 13h ha e 15h ko do woni kanko ko yaltin dum atakuru batte kanyum den ebbore kanko colonel Mamadi Doumbouya woni yeso be ben ka syndicabe telemaka golleji ton jetti kongudi tawata ko Amadou Diallo ardi don de mo jobere conseil national des travailleurs de Guinée woni jetti kongol kambe kadi ko yowondire dum don o holli ko hondu wande ardi be men wawata jettude sugadi ebboreji don harabe tinondirani e mabbe kambe syndicabe ko fi wande o yahugol golle ma kanyum didangol goddo lerji ndi o yahata golle ma wati iwata ton hare don do hebe fuube haani haldi dande e muude be haana kambe tun jettude den fere yaltira dum bata kor ko dum wadi be nodditi wonde be yo kanyum kadi firtunde e bore mun taw ha be yitida e mabbe kambe syndicabe be yewta be fotta e gotol kanko Amadou Diallo dimo men be bangini wonde ma se tayi woni goddo ko yaw hewtu ka golle mu e 8h bimbi o yilto ka makko o yiwa ka golle makko e 18h ko dum woni hare jommu wawata wadde ngurdan ka be ngure makko ko fiyam foyde gandi laawi din konakri e den andi laawi din ha e ambutiyaji din ha e kanyum e taju deedi ko woni e sare den ko wonde si jettama wondo gollude kaagule ma koya ma dubreka on don hollama wonde 8h yewtu ka golle makko ara dun do woni ko sattani mo ko don ko yo yaltir jamma o natire jamma wawata yidude be ngure makko den sakko o huwondira e mabbe won wa ngurdam be ngure dan handan wadde wawata wadde dun don tata wobbe ko bakotobe be mara otoje tawata e dun ambutiyaji no yowondire mu dun do fo hare ko hunde ni no satti tata kadi fi toggu passe din hino satti aw dum do fo no tawa do hani e yewtede fi mudem be fotta e gotol fi be toddagol ko sayi hombo kanyum goddo do hawde ka golle mo sayi mo goddo hani iwdi tonde hare be no hani yitudude mabbe taw be fotta e gotol si be wawa toddade di sayiji golle do umpital sayi do musibe reyo te fi Bill Gates dum ko cabinet silla wiete do silla Bill Gates o woni ko henya e juude hande kikide do de dum non woni ko dariti dari woni ko hennimo e juude e der kanyum hennugol do cabinet silla jo juude hennugol mo juude naba mo ka maison centrale haray non andi Charles Wright fonti kanyum kadi indele ko yata temedere chapande jetati tawata e der dem yimbe alpha konde ardino do ndi leedi men hangu lamugo ciwla juude makko ino tawa kanyum e der din kaydi e der dum non Alphonse Charles Wright holli wonde be yimbe temedere ko fawi doode hara himo wullite hore be fi jamfagol ka nder jawle windugol e kaydije ko tawata na ko haani ha e gollitirgol kanyum kadi jawle den no rewira e lawol hara be wonbe wonnobe golludude e alpha konde ko tawata be yayi temedere chapande jeddo hara be fo no wullita e hore muden e nder be wullitaabe non inde jeya e mabbe kasori fofana wonnodo premier ministre Adam Goulam ciwlede do jeya e mabbe kanko cabinet silla ba ko kanko wonno intendant on ka laamu dowton ko Alpha Konde aw kanko hinde makko hino todda e dum e der non kanko woni ko hen nyaa juude kikede doode wona baka maison centrale tonde tawama may be do fo e jeyanobe won be fayinta ko kasoto wona kasol fofana e Mamadou Diané haa dimmobe mum no mi holliri non
temedere chapande injetato injetato no todda e dum e der dum non kanko sal wara to holli wande kala e udo janfagol wadai kanyum kadi janfa fi jawle lagina den gollitirade kanyum haaji mum kanon tum tawata wana golleji ko wiyako si tay woni inde ginembe men for todda ma der dum dum kanko hare be wiyama ko lewgol law sariya hare kanko wulito to hore ben dum fahim ben hino janfaade leedi din gollitira jawle den haajiji mabbe kambe tum wonde wulito to hore be hatuma lawol lamgol hetti ko fi fahim himbe no janfaade ko do woni leedi men di yarata yeso fi harembe ben jettu gawle den gollitira haajiji mum kanon tum wulle wana hunde hanunde nonde umpital sewi don hare e yewta fi de mojo ben nay dum don ko mojo be politique me wonde do dum ko wiyete ben quator dum ko kore do tawata ko mamadou silla ardi anadde tawata ko alaji selude len ardi fndc politique ha rpg arcancel de mojo be nay e don andi ko de woni katigi tigi jabbaaki to kanko bernard gomu fudi do jindur mu hewtugol ka mojo be politique gila noga e jeego october e der non hare hari e banoka e wonde kanko bernard gomu bangi no wonde hande e fana on non si julama hare mo harno yidugol de mojo be politique nay mamadou silla ardi do kore don holli wonde hinano woniri wonde ko gonga docteur makali traore windanino be bata kuru kono wallanno o yewti bem wonde baybe gaynaani yitudude kambe mo jobe do fotaw be fotta e gotol ko honno be jabborto sitay be jabbotobe harebe waawata jabbaade be hande kono sitay woni bawti dun do be bangini wonde be yitay no hande be yititay no e mabbe kono dun don hinano woniri e der dun don kambe batte mo jobe den nay ko yiditi hande ka mamadou silla dixine bora harebe waawi yewti be fotta e gotol e der sellu balde ko jettan be kongol wandema baybe yewti e gotol harebe hebilike hankadi yidugol e bernard gomu premier ministre on fi tobbe be falabe yobe yewtudu e der non kon harebe wadi dun don yontere arore den be fotta e nyallal e sa'i de be wawata yitudude kanko e premier ministre e facilitatrice be men e der non be holli wonde kono non hare sariyaji mabbe ni si tay woni ko ko yowndire dialogon kambe hare ko no be wiri non taway dialogon si fontete wonay iwdo sedejo ka sedew ara tawdan non kono baybe windi e batakuru harebe webi tay kambe kadi batakuru mabbe dum e juude bernard gomu nyande be yitidi woka tumondire mabbe umpital sewi do musibe hare en yotay fi be ne o be kanyum kadi gertoje kamen dedo hare be woni hande kambe kadi hande ko hewti ka dambugal pale mohammed songtode fi kanum kadi wullitagol mettu berdeji mabbe e der dun non kanko non seni baga suba ko jettan be kongol be holli wonde e o hikka doode de nawnaare nawnaare gerto nangi gertode mabbe tem awa no woniri non wonno sariya o wiri non de hare kambe be wullitike ka yesojo mabbe non ko ministre de l'agriculture et de l'élevage wonne dum addi e wargol gertode mabbe buiton ko yata hikka dum woni kambe e be temedere sappo goobe hewtube ton wonde be woni ko futoribe gertode ko yata guluje temedde nay kono bayden gertode wara woni kambe le tawata ko nyawlinobe jalo wobbe mabbe fuddi wonde ka sakkitorunga ko hani kon sariyaji ne wi'iri non haray laamungu ko yo tambitobe haabe fuddito kanun kadi golleji mabbe din wonano woowiri non ba kambe be suudaaki no nawnal den ardiri fi kanyum huugal jamaa wonno ko be banginan yeso be wonde nawna gerton ari dun do waawama hirsede be no hanno ko tambitobe wonano sariyaji den wi'iri non kono be yaltini bata ko yeso be men wonde mabbe no be gerto haraybe wuditi jawle fi mabbe kono tawata ko jawle ko be nyawlo se be gayni be yobitaade a ko dun don woni be ne be da gerto woni be holli wonde be wontiraabe anniyaaki dum don fi de gertode mabbe warama woni dum do fo boccitikebe tawata be waawata wallitaade be hare kambe be wakkilande ulle ko haldigal ko non sere woni ko toddere wonde se dum do feddin hare yeso be no hallo ko weebi tan be kambe kadi laawi fi me fuditoro golleji mabbe be holli wonde hare be hewti hande ka pale mohammed 5 fi yebotugol dum don se tan woni be jabaani jentaade be ha nyande tenengon be holli wonde hare be mooba e bagage ji mabbe be hare be joodo ka dambugal non ha mande ben yittibe tudani be noppi nani ko be wolanta be ko woko dum woni dum seni magasuba ettando be kongol ko do ni webiti hande ka pale ka dambugal pale mohammed 5 umpital sewi do musibe haray e yawta fi nyaawoje fi war horeji e nambaraji fuddidi ka meden e de yontere dode haray e yawta fi dum ko fuddori haray e yawta fi dumuradum masilla e don andi masilla o woni sonnaajo dolaado e baldi yetti redu ha e der jurol bonnugol mo redu dum addi opergol mo labi jeddi jedda bun dum wadi Tunisie dum wonno sabu o hubini mo lajal telen tengo Tunisie ton awbe faggitani be dum wonno ko henya juude nyaawoje be wonno ko fonta hande e 3 novembre kamen dode dum kanka nyaawtirde mo fanko hare kanko Patrice Lama Daniel Lama Sebor Cisse Celeste Milimono
be wonna holla wonde ko be faggitani dum wonno ko noddita tonde ko arti jette kongongol ko Patrice Lama der kanko ko jetti kongongol o holli wonde kanko e Masilla hari be jaatondiri dum wadi ko yaata lebbi jetati kono bay o ahumpitike wonde Masilla hari no jaati worbe buy kontu ma woni ko be accere ni jaatongiral mabbe ngal wonde dum wonde Masilla hewti ka makko holli wonde hino mari na wona karedu no musudem e der dum no bay o jetti visite kanyum Masilla o bangini wonde o ko redujo mo lewru e balde jeddi e der dum no Masilla holli wata marde rendu ko fiwo susata jettude redu hakkone bengure makko ne kanko Patrice Lama holli wonde woni o hoy wata bonndu redu bi walli totoma e der no Masilla jabaani bay kanko Patrice Lama e der yotere makko wonde o bonnata redu wontu mam Masilla ye ka Celeste Milmono fi bonnangol mo redu no e der kon don bonni redu ba ko on waani wonde on don dum don bay wadi dum addi sattaano seeda ko bi wata ko e dengal porte complication ko don woni bay complication on fiddike kanko Daniel Lama wonde ko don ontuma atti nabude Masilla opera mo ko redu fi hara yaltingol tundini ko wonde den fo ka redu makko ko ni woni kanko ko fuddori kanko Patrice Lama jetti yotere hande holli wonde hay mawbe kanyum Masilla be hino andi wonde kanko Patrice Lama e Masilla hari be jaatondiri seede on wonde kala na onnodo ka be ngure Masilla wonde be enna Masilla e noddu jaati ge mun ka clinique fi yo visitambe na on donka fami tonde ara don do fo do holli wonde ko ni woni ko feddiri aw kam batte kany ko tawi kon e cdebe e jentetebe go tawat ala aton be nabe tirno nyaami tirden e fi e sayiji aroji ni hospital fay sen jokkiti ke nyaawi tiide de hara e yewte fi kanyum kadi be almami be Amadou Bal wiyanobe e sayi feddido wonde ma hibe huwondire kunjum wiyete kun jene kaba ha e der kanu huwondiral mabbe gal woni kun ettiredu batte yuma makko ko piti dum wadi nambara ha wulite hore Imam Amadou Bari e der kanyum don nyaawoje ben ko fonta hande wonno sonnaajo kanyum almami Amadou Bari on ko hewti tonde jetti kongol ka nyaawitirde tonde e der kanko ko jetti kongol o holli wonde kanko kun jum hino woowi yahude kam mabbe toore jum ko no woowi mo mantude hollano yidi bornande makko de hino faala waude wa makko e der kanyum din kongudi sonno we sai wonde nyande gore bay o gaynide fude mo nabande modi makko ka pharmacie mu ko ni woni kanko jene ka ba holli wonde yo jonnu mo naba na modima ko nyamete on kanko ijjatu bengu kanyum Imam Amadou Bari o holli wonde ko onno andirla ko modi an gollata ton wonde jonkon holli nyande gomi dowti dim mojo an ton ettegol quran makko ko non ko andirton kono kanko ijjatu jallo bengu Imam Amadou Bari holli wonde dun do fof ko jamfa moddinaka e hore modi makko e der dun don kanko e kanyum sedeje dimon Fatoumata Konté njaati gijo dun ko bengure kanyum jene kabande o yetti kongo holli wonde ba kanko o anda ko tiidi e der dum ko humpiti ko gila jene jetti redu wonde bay o yaadi e jene ka pharmacie Imam Amadou Koza wonde ko ni won ko hewti fi o yahuno fi andugol ko hon dum ko laawiondi be rewata fi bay tawi kunji won jetti redu kono batte ko be hewti ton wonde almami on e kanyum jene kaba ko français wonno wo dole kanko nanata français wonde ko onani tum seeda ko tawi kon almami Amadou Bari inni wonde ko honnun jene habbani ha lebbi timmi lebbi tati o humpitana mo dum don kono dum tawi jinkun hari no a registre de ka telephone no tepude ko be wonno ko yewtude fo aw batte dum yewterde nabirano nyande jetati novembre tawde cdebe dido arali dum ko gollowo kanyum de bengure jene kabaye holludo wonde himo humpiti yewtereji hakkunde jene kabaye imam on ha jammandi don kanyum kadi en jaati gijo e dimmojo kanyum bengure jene kabane beedi do woni ko tawaka kon ton dum woni ko nattirni nyaawor den nyande jetati novembre hospital sey do musibe yahay mamu mamu kadi yo tafi be yumirabe be wadubi chapande jeego esabe dolede e baldi dum ko wadi ke wono kuteli ko dum ko dum woni kanyum demojo bere wiye dum kippune fi e kanyum kadi sonna ben e faybe ben tonde dum hare ko demojo bere kippune hiwgol fi rewbe dolabe be ma fi hiwgol pay koy ko ton woni ko webiti wonde awa be yumirabe be dubi wa chapande jeego e sama dole galo der ono kuteli ko be holli wonde onon ko goddo woni ko ari ko ukki e makko batte ko desi dola gonma e baldi be yumirabe jommu wawani lanni pibe batte ko be piya ko dum woni ko yotin be galabutan wonde bay tawi kine mabbe den hino basude diijam hay be barmi e bandu ndu sengoli go be wonno ko dogina kalabutan mamu fi nyaande gol kono Allah wadi o kanyum falano do dola debe wawani dola debe baldi kono woni ko be barmi be on wawno lawade feno donde hare be yaltini teforeji be ebbite foreji fi ndar gol si be yitay faggitani do dum non hospital sey do ya sigiri yotan fi o suka wiyete do kanyum kadi fone kamara ardo irtugol kanyum kadi
wadi fure e kanun kotira o makko e kanun ko on surra don dun ko wadi ko der o district sabata e der sous préfecture Franck Walia aw haray o fode camarajo o nangano kagaburu tonde kanko tuy mo suuditi ari jasugol no gaburu yaltina fure on e der dun don bay o gendarme jo commandant gendarmerie Ibrahima Sori Camara ko jetti kongol o holli wande bay be henni o e juude konde ko jama on ka hodo don ari moobi e o henni mo e juude bay tayi mo irtude fure on bay o landama o holli wande ko kanko e male joni huwondirde wande o karam ko jo banginanimo wande yaw irto ya fure on fi yo waaw golisirde kanin on fure don fi hebugol jawdi wande ko duwol so ukkiyedum fondo doone kanko fode camara fankite irtugo ndu gaburu e hennyama e juude harabe burtinde teforeji ko uri enide umpital haray hande alkamsa 30 novembre ko redo kumpita me marno ko me watte sokeje mono haray saaji arodini si Allah on newni wassalam.